رب سبحانه وتعالى بي خاطر الله سير مختار من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين ما لم يري مؤير ويفهم من الدين إبليس أبا ورفع على العرش وخروا له سجدا هايديو سجود فوق سجود من الأخوار ما دووني مبايع سجود مبايع سجود جب سجود جب عند النت فالله وإمك سجود جب عند النت والله يم من الأخوار ما نميمك hayso simno so wontino odo ko almani mawbe me mi halni ma nan nomi neddo wala andu men noni nomi kari wala ganada horema en nomi neddo badi dum ministre wala presida ko dum do dum do yahata odo sujud ko mo baaya ko jabde jabande dum e o to nula sallam nu sahaba be bayunir bayirimo mon ko bayi goddo faami be bayindiri alalla bayibe ko jabte kongul alla alla weltini be hen biya ala a lu wete tan wallahi e buri jewde e wete ahlus sunna wal jamaa meden wallahi faamani ci alla wallahi be faamani qur'an jafu dum non wallahi ko majju diin inshallah taala emi nani do kadal haldo bangi wete ko sujudu ar jibondiri dum e bayaade neddo sujudu e bayaade neddo dindi de pindirani sujudu o to mo bida o don ko alla yamiri kanko yi wonde wa iskulna lil malaikati sujudu li adama fasajadu don ko alla yamiri wonde wede ko malaikaaji di yo cujjan baba adama e o to sujudu mo kala wonde de odo e annabi yusuf ma tawnde bamma ken be sami mako tawi mo misra tonde est-ce que enen to beedo sababe bayino en laado to to allawi wonde la qadra di allah anil mu'minina iz yubayunaka tahta shajara est-ce que doenam allawi ko be cujjan laado est-ce que allawi ko be cujjan laado wallawi ko mbayo en laado dendi wata jibondiri gede dide jiida bayade en neddo nomaade hunde wa salmanu mun so gando mun so gala mun dun don findirani e ko wete sujudu ko sujudu o to hacce tayi go nayaade hokkude respect o don sujudu ko alla yamirtamo wana ne tan wede go finata wiami mi suji mi sujjanakari bayade e sujudu c'est deux choses différentes nedda la popte sellan dum ko wete go sujjande neddo tagal ko benni ko alla yamirno malaikaaji o sujjan baba adama walla to kharru lahu sujjadan o yakalte suratu yusuf ala hande aduna meedo ko wete ko e zamanu ne laado ta hawru o wi neddo yo sujjan neddo dendi ala popto wete mi mam dagoto neddo sujjana neddo dun do so ngiodo dagna dum julfu beedo nyallawi sujjude juude e ko wete ko yimbe munambe on dagna dun do baye faale nyallawi sujjude e juude heddibe e pedel munen ena laade on dagna dun do alla non no wi onni ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون هذا مولى الله وتنجوغو دي دم دمون بيون اولون داغنا كو الله داغنا ن ولا مولون كارمينو كو الله هارمينان نلاادو جانغينان نيدو سوجاند نيدو نلاادو جانغينان ديم انجيران دوم انجيان صحاب ماكو اندوبو ممبن سيغو يانكو بي علاتو جيدان دفت بانغي فيغو دي so wonte jiida tan e sigu bangi imam malik wala imam abu hanifa wala imam ahmed ibn hanbal wala imam shafi to dagni neddo way goyta go sujjande neddo den di gaddana en so tayi dum ala don tayi ko an horema no joni goyta go han kadi wonti mo fasirin wala wonti ko wete ko no fugaha battul goyta go sardinde dine kalna min minan ala to min gandi bani adam to jogi dura sujjande bani adam hono mut wonande enen ke leñol nelaade arbe taggal nelaade be ɓeye sahabaɓe bayiɓe makko ɓe ɓeɗon allah wi ko ɓe mbayima e makko kono wiyande wonde mi sujjannelaɗo ɗum noon gartiri haqqillaji mo wata jiiɓe haqqillaji julɓe ɓe
eh wallahi dende ko wete ko sanani wutte doño wallahi ko tigit ndo wutte doño anke mi anda fu anke ko wete ko jari kadya e dende suufi anko be ariya ko wete ko ade wadde mabbe deba bangi lawol tijan parce que anto manda do deja ko wete ko an suufi anko be fu ko meme ide serni on tan haydi ko peut-être mi nganda ka suwa taw nangoy lawol dum non tay ko ndani wata heddo hakkunde do ya nangoy lawol ko wete ko saari min kebono min kujjundire ma kona arata ken biya moccho o do mi yaade mon moccho wito jaadum ko be to ala diina wana non afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'di a jetta tan fof ko wede ko parti gore jaadane walla mala ngedda o to parti ko kono beedo moccmi wonde mon do kono gaami wondane mon gayeno ana wito bangi tawhid to ade yaade ko wete ko enam ahlus sunna wal jamaa kono bangi keddide an ka sufiyange hey dum non ko wede ko so tawi ko sufiyan ko dangal nden daide yalla faabe en cer yalla walla mina ma fo gonga andina ko gonga jonno bi ma mi tan mi den de wonno ma do darsu ilmu falak ilmu al abraj so dum benni asmaul husna chapande jena jena de won wotere inde alla nen ton bi da ande ummitinira hay maido min bi nam non ginda ya do dalil ya halni ko naron ka may ma hey dum non ha jonni ngarte namna le de don inde asmaul husna ummitirte de maide de min en choklin أيدهم لنا سلمنا يلا صابر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا كير مختال يا سلمنا ما جورا ما دندا ما هو لو كولا سرار يانك من كان شيء كانوا كو توب يانك تو أشي كنا هاجون مهديان ثابون من مهدي حال دو أجر فات بتوت برهوتين من كان من جاكرنا ما رو كو غشتم كبوي كون ده هاي نلون كم مهديان تورك دي لو حال لجوم لطي قوم تدو yalla faabo en cerno ko yeta ko o ali to hadis gornon ko hadis o beeta ko fudi yurtaade o wi ko man yuridillahu khairan yufaqihu fi din e kala wonde nelaade mo amma alla yidan ko wete ko mojjere famin dum diina dum de walde kangam yo konti julde taw e tab so fami diina hagi kam o miijara ko neddo ko wete ko en way hande adun meno huutaraade ko wete ko wutti neddo walla ko wete ko arde ko wete biyen sujjana neddo yalla faabo en cerno kon dum hulbini o gayni kado wi tawhid do non o yaade ahlus sunna wal jamaa be wallahi yo yaatu kitabu tawhid mo andu wede ko baggaade hayra walla leggal walla neddo biya ahlus sunna walla la barkino e mut allahu akbar yalla faabo e basiru mbimaami malaika yidi wede ko sujjande baba adam di sujjani ko baba adam e do yamirore allah donc sujjugongol haqiqa di sujjani ko baba adam sabu allah wibe ko wa is qulna lil malaikati isjudu li adama tujjane adama malaika tujjane ko adama e do non yamirore allah e doftar yamirore allah ko kanum ko wete ko allah sardinta ko allah sardinta e dine ko allah werdindo yo wadi allah werdindo woppe neddo goddo ala durwa ko wete ko dagnude hunde ko allah dagnani allah wi ko malaika jidi yo tujjan baba adama dun don ko tamo baba adama to bangi en nabi yusuf sen ko pare to ne ko wete ko enam kharru la sujjadano tono ko si ko nayegul wana bangi wede go sujjugul tukade leedi enen to men ga nelade men onde feñi de ala e makko to wi wonde sahabaabe yo cujju wala yo cujjamo ala to yamire neddo yo sujju dum non wata biye ko wede go don jetta ko isaaji kalano de qur'an bi onon naktina de hande sabolo sayyid jom ko jetta ko bangi ko wete odo bil nyengino do danki bilgi fi o nyengude nyengugol en dagi o jetta odo inna bi zakariya nargul mo khalaw o enade khalawan dagi o jetta odo inna muta kun mun khudar o wi ko wete ko yide may ben dagi walla ni jio dum non odo kam ko wete ko hakil ma ko hakiki ono sufyan ko be gotum e noel sabu ay sansire manaji di dum do woni ko addi bone o dun do tan woni ko addi bone o c'est-à-dire soufiyanke kanum so jangi aya qur'an toujours wiata ko aya qur'an ne wadi ko wete zahir e badin jomun accat zahir ko fini ko yahwiene yilo yo badino do wonta addi cadelde aya pop qur'an gardo te aya qur'an de no piritonde bangi ko wete maana majini on donkama yo ngaddu be do firnobe qur'an be jom be do mufassirina be ala pop piro qur'an piritoni wana o do ibnu abbas وانا عبد الله ابن مسعود وانا ابن كثير وانا رابري وانا قرطبي وانا جلالين على من بوب جوغي كو ديكو فاهمو اي ادي قران ديرو فاهمو دي جوغي دون دي دي وونو كو ويته كو امبيته بينين بيون باتي كويد ماجينين امبيته اي قران نين ليرني مودا ليري اونون كو ويته كو غاتيون ظاهيرو بيون لو جاو ناتو بادي نو لو نجيلو ايو دو وادما ترانسفورمي بيدا جيب داك الى جيب اي بشير
an horma hali halaga de da mbira ko yawade donc ko adama de allah wonde wa isqulna lil malaa'ikati wa adita o wi wonde ko wa isqala rabbuka lil malaa'ikati o wi ko inni ja'ilun fil ardi khalifa o wi ko wada do leedi e lomto malaa'ikati mbi mo holno lumsirta do neddo mo ganno holmo lumsirta goddo mo ganduda en bay ardon barondiru don dufa do jiije meje allah wi ko mino andi ko on ganda ko on sa non de o tagi adama haw gayni de o wi adama wonde yo namnobe ko wete ko gede de do gonde dal jando malaikaadi bi ganda ko den non o wi be yobe chujjan wadde baba adama yobe chujjan baba adama e respect ko e do yamirore makko wana allah be chujjan de baba adama be chujjan e to non ko do yamirore makko kanko allah wata jibe yimbe be allah wi ko isqulna lil malaikati sujudu li adama ko wi an wonde be chujjan kanko allah wi be chujjan adama wata bale modifi halulaji allah wi tay naal nemede basir bi bonni sufi yanke ko hollede jiyal nen e dalil nen wi'en yilo yo goddum allah wi ma ko wa isqulna lil malaikati sujudu li adama o wa'na sujudu lillahi o mo wa'na wi de malaikaadi sujudu lillahi chujjene allah kono wi'ano wi ko sujudu li adama chujjene adama pourquoi ono mbiodo mbada modifi hal allah kala on jettu goddum on lomba en dentu de kalton ko hala kaade ko leri nay allah wi ma ko wa isqulna lil malaikati sujudu li adama chujjene adama so mbi wonde wana adam be chujjan wonde be chujjan ko adam be chujjan e do yamrore allah wata mbi wala mbar modifi halaji allah bi allah wana wi de be sujudu lillahi chujjene allah wallo yabtan sujudu o yabe be chujjo adam kono wadi bien précisé wi ko be chujjan adama wata gilo kalta ko ay alhamdulillah salamna mo den tan irhamu man arhi yarhamukum man fis samaa min janno bi arta e nana cerna cer atna nit wallahi bi le signal makko eyo kon hawre tan en keban nasti hami hami tan taw en janka tan en donki tan e bil ci wax rek bila tan koydi go goddum kadi ko dum tan hadi jott ceewa dum ke inshallah salamna ma cheikh mohammedin bor woro nyaagana la jame ci sal e ma sha Allah ni wete tan dinno aran jon tan ko heewi tan ko sunni yan ko be won non cede nemi hen suniyan koɓe ne mi famani ɗum mi famani toono ɗo famirani toon eyyi famir yimɓe tan kam walla jaadumi suniyan koɓe ko keɗe nene gooji ko biyeteɗe tawhid eyyi tawhid machallah wottinde jomiraɗo subahanahu wa taala laɓɓin dewal allah ɗo mbiɗi yaade mabɓe ɗo ɓe ngooɗo yeeso haydi accirni ko ngooɗo tan woni diine walla ɗo so manki tan diine ala gati jeɗɗe pop ko ɗo ma laaɓa ɗo ma sella e yonde ko heddi ko wawa fawede hen ko ɗo woni calɗi inchallah ko ɗo tan woni calɗi kala ko fawa hay ɗo walla kala ko fawa hay ɗo laɓɓinande allah e tawhid a yahata ɗum noon to jaruɗa e calɗi diine e foof inchallahu taala wadde tan ɗo mbiɗa yaade moɗon ɗo laɓɓinande allah dewal wuɗɗitade juda e sirku ɗo toujours mbiɗa hewi jinganiɗo sunniyankoɓeɓe inchallah ha yoga e tidianiyankoɓe walla yoga e suufiyankoɓe mbiya min komi wahabiyanke walla komi sunniyanke tan ninani taw min ni mbiɗa andi komi suufiyanke min hooram mais kono komi suufiyanke inchallah mais kono abadan mi yaadani hay goto ene waɗa sirku e juda abada mi yatta e muɗum kono noon mi yadani e muɗum eyyo joni noon mi arta assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli dental wittidino ma tataɓal on calminama onon fo on ñaganamal moƴƴere e dendi saydi jong nde wonno koyde ko lasrare yanke arti e dental e dental ngal de hande ɗum ñalli wadde dominé débat ji ɗi e dendi ko wiyete ko yo allah faabo ceerno aɗa nde haali to hadis goto mbiɗa wonde nelaɗo wi wonde man yuridullahu khayran yufaqihu fi ddin kana o kala on mo allah yiɗan ko wiyete ko moƴƴere o fammin ɗum ko diina mum dendi eɗen ñaagi allahu subahanahu wa taala mino e ma fo yo allah famminen diina men dendi ƴettudema an aɗa hutoro wonde al ulama u warasatul ambiyai wonde pirira ɗum wonde ko kala ɓeeɗo annabaɓe ko wonno e mabɓe walla koɓe dokkono en hedde men ha joni dendi al ulama u warasatul ambiyai anduɓe lomtoto ko wiyete ko dontata annabaɓe ɓe ko banggue ko wiyete ko ko yettinde nelal holɓen anduɓe lomtotoɓe annabaɓe ko anduɓe ganduɗaɓe allah wi e mbiyannoɓe nelaɗo wi ko al ulama u warasatul ambiyai ko ɓen ɓe ganduɗa
والذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر قبل أن عند بعند أيامكم إنكار قبون كنا يتدعى نودع العلماء ورثة الأنبياء ميجد أوندك أن باب قبين جوجي نوكو إن هديهم بها إن اللونجاي ونهلم وطي النبي أولو يوسف سبو باركران أمتو وواد ياس باما هو جيت من قمت والله قبيت نوكو أولو قندنور النبي سليمان ينجي رو دانكي بالإيس والله أولو خدر والله هنمون هنمون ننتون أن باب أنا ميجد أندون ها إن اللونجاي إن هديهم دندي والله يا الله صعبه do Allah saabi dendi sabu an no biidan haaji ko sufyan ke an ke wad fer jawan jibbilo da an kam hande ma rakiti aran kadi yiddi sefti jan kono ka sufyan patte mi jero de do gede woni bo hokkaabe hunde hande hono ka anna baabe ndofano ko dendi Allah saabu e dum non bismillah ma e hanca yiri jeewa do en mi sikki mi bidi non se mi heji ma dendangal o joy ciew nyalli do hande han tournude magal o wete ko jeewdu tudur wi dama ala daktin do wete ko lasraari wala bidew wiima non lasraari mbideew neddo ku tortodo batuta e barhuta e awla kaluya wala karkazin dahin dahin yetto ko wede ko harfeje buranne dotto done tajana kolane rendina gane ayne yanya mimuj e saduj e aynuj en nanga gere go lombay neren dendit ndo dum kefragal yetto ko wede ko inde en noddirinde Allah ne wiyandani taw Allah jogorani wiyed non inde de ganda ngalay asmaul husna Allah wiko walillahi wa lahul asma'ul husna wiko kango Allah wiko walahul asma'ul husna fad'uhu biha wiko kango wete ko jogi indi ceni den noddiremo den dendi dum non bilew mbira dangno dom wala lasaral yankal mbira ngal wala nan do ko yimangal holo virus na taro dendi heedum na salma marte vocal go e se dum benni vocal ma wala mi tellitini mo do enna biida wonde to bangi tawhid ade yaadi e wete be sunni anko wala wabi anko ko no heddi ko ayadaane mabbe ko jimmi wiidama so neddo faami ko wede ko tawhid ko wotutinde Allah non ko hollum wotutinde Allah e dewal wotutinde Allah e duugol wotutinde Allah e nyaagugol wotutinde Allah e faabugol kono neddo ko wede ko waawa gumde batuta e barhuta gane wi'a tan mi ene wonde tawhid neddo waawa gumde ko wete ko won hokkaabe hande ko wete ko ene aduna ko annabaabe ndo kono joomo wi'a ko wete ko ene gogdin tawhid dendi uri bonde neddo foko muzabzabina bayna zalika la ilaha ulai wa la ilaha ulai sitadir lombade da hakunda awananto awanani ga takkana ko wete ko ada jabi ada gumi ada gongdi neddo wayna de khalwa sa yamni dalil ma ko en nabi zakariya natino khalwa ada jabi ada gumi ada gongdi nyengi dalil ma ko wiide wonde o do gondunode en nabi suleiman o nyengi ma danki bilqis ada gumi ada gongdi neddo way barki norade ko wede ko hande wutte neddo walla pade neddo walla lafa neddo dalil ma ko wiide en nabi yusuf ko min jidi zusti wiidema won ko dagino e won ko selluno e zamanuji annabaabe bennunobe enen nelaade men odo muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam beedo gede o janginani teede dagota ko e saha makko be dagota ko ne kadi ne caggal makko nelaade tan ma allah wimo ko in tudi uhu tahtadu so tawi on ɗofti mamo pewon ɗum noon diina oɗo haalteneɗen issaji ɓennunoɗi gadinoɗi nelaɗo enen diina o ko nelaɗo woni darogal men Allah wi wonde ko oɗo nelaɗo mo jiɗon ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana oɗo nelaɗo o wonan en koyte ko ko darogal daftintorgal en daftinto e makko kala ko jiɗen o waɗe diina e mbaɗen ken jiyane o waɗe diina e denɗi wata mbiyen eɗen gaddeɗe mbaɗɗum ɗon an ala gumi hay koydi neddon lelondani ko wete ko hoyda hala neddo ko arata jango ero gede fof nelaar jangina dum do dindi arsira gilema